Hannde kawrital ngal ko kawrital jam. En ngari haalde haala pulaaku, haala caɗeele gonɗe wuro meɗen. Hono mbaawɗen ittirde caɗeele ɗe. Inchallah. Ɗum waddi en. Inchallah. Donc mbiɗa miila so Allah jaɓi. Inchallah. Ɗum gasan e nder on sago men. To. Anni ɗo en ka debbo gooto no jooɗi toon. Ka debbo kam miɗa mi haala haala makko lobbo. Donc mi ƴami o waddi ñebbe, o wi o wadde ñebbe. Inchallah. Won ko andu ɓeydata seeɗa na Aissata? Ɓeydanmi e alhamdulillah rabbil alamina, en jetti Allah. Hono ni moftorde, hono ni pulaaku tinni ka ɗum leyɗe pulaaku ɗo woni fof hannde. Hono problème ngaji e saɗɗaji e torraji ko jogiɗon heɓan ɓuyta sanne. Donc faa hannde ɓe ngari ƴewde e Nigeria ko ƴeewen no ngadden, no ngatten dabare no mballondirten no kono fam pulaaku yarata yeeso faa hannde. Allah wallu. Hannde woni fuɗɗoode jooni ka. Allah waɗa. Inchallah. Inchallah. A yettaama sanne. A sanne Allah kamɓe ni anon ni. Inchallah. Abdoulaye Dikko. Anndu konngol maɗa kadi amin nan seɗɗa. Ngari moftorde, yetti Allah laamiɗo, noddi en ngaren noɗɗen mo. Ngaren kaalen caɗeele ko woni pulaaku ko. Sabi hannde en njii ley Afrique hannde fulɓe tan jogii caɗeele mawɗe. Fulɓe ana mbare nokkuuje fuu. Salla en keɓa solution. Walla en keɓa solution.